أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واحتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. رأي مسيب جلبة الدواء مثال مني أنصال من أنجو إسلام رأي مترى الله سبحانه وتعالى نمو بريني أو كي كردو أو نكدو يالله سبحانه وتعالى مو بوينك الجنة انترى الله توزر lena onare da Allah subhanahu wa ta'ala addani jamaa yo Allah subhanahu wa ta'ala ittunde ya rabbal alamin allahumma amin haray inshallah e waso de junnade haray hande ko mar den ko andintine na famir don non wandema haray idon andi no heewa wajede fi yo mabbe ben teddine fi haqeji neniraabe ben e babiraabe hande haray ko contraire dun non min mi fala yewde do fi mum kono on dum haggeji pay koy koy pay kun kun ko hondu woni hakke makko ko doa hettude e jungo yumma makko e ben makko sabuna hidon andi goddo arino ka sayyidna umar o wi fiyon sayyidna umar lonti o wi sayyidna umar min de kum pay ko andu bonnedi ha fejjiti vraiment men ala famondirde donc haray mi do fala ya yewtanam sayyidna umar ma kenne ma fala mal andada be maki pay kun ari kono e borene de on dawat pay kun inni a milam fala taho ene sayyidna umar ko baba en tum mari hakke duwa teddine de kamin kadi mi do mari hakke holandi dum on tuma sayyidna umar maki nam an kadda mari hakke pay ku wiyete lan kono woni hakke jande min ko mi duwa hettude ko Sayyidna Umar ma kanimo bemma no duwa ma subande taho nene mojjo bemma hino duwa ma hunjingol Qur'an himo duwa ma innude inde mojjere be fejjal don pay ko maki he amin non din non piji tati non di mako non hay huunde baba wadana Allah o fi honno o wi sabu nene an ben an ko yaado luumo o soodi ton kordo mbuddidi ba o soodi mo di mbuddidi o addi mo ndanyande o yidi tun kade makko baldi kordo reedi hare o falno ka hayo kordo reedu bay kordo reedi o hebi bobo ko mi woni on bobo on andi o subhanallah nen dimmon dum qur'an hay aya goto jannalla tati bay tay kordo reedi tel non ko mettimo bay mi hebama ko joolan o innimmi jola ana wi gol goddo babati senna marmaki e ko no woniri gor ko wi naam ko no woniri senna marmaki awa hina pay kum ma kun jaggi ko antigi babaji on woni ko jaggi yilti to fuddi to da inna pay kum inde mo yere jannam qur'an donc et en plus kari pay ku watti don on nen makko har ko kordo fadde teda roasi tay ko moyen cher be makko sodim donc haray dem fama do wondama pay koy koy wallahi musibe julbe teddube hino wodi ko be do'a hettude e jungo meden ko wete non hakke ko ko tawata sa wadali ko adna do Allah subhanahu wa ta'ala o landito to ma yawmal qiyam mais est-ce que enen be wonbe e heda goldo e mi wondo yow don en dura do la rendo tellen 200 et quelques personnes est-ce que hakil god ay meedi arde nyande go koy pay koy am ko hundun ko mi doa be tigi tigi harana nyam min gol tum holtina har ko visa vide l'islam ko tawata jango Allah subhanahu wa ta'ala lande tetona donc haray ko dem piji don fala de yewtude ko bure rabbe dude haray go on ko honnu ko ikhtiyarul ummi lahum subana gol pay koy koy nene neddo wata jombirtum fitun debbon laba ma fitum himo mari kalisi ma nadu ndaru moja iwdi ndin be wi ko mawbe ben jamete ndara moja o do neddo e iwdi makko eske o gasa e wonde nene faybe ambe si dum regili jama on do dum woni go didi on ko hondum haray si tawi a hebanama biddo premiere de chose yettu Allah subhanahu wa ta'ala weltano da Allah ko kuma ko biddo kanko Allah mara biddo haray dum woni didi tati on gon dum
no hebirana da bobo noddin ka nooru makko nyaamuru har ko dum woni ko adinande tati nay on gondum sa hebanama bobo haray tobbumo ko ari kon ka sunna ko tamaro munkete haadaata bubbine mana jakka ha heboy mun ko etta wa njuri kon dum don ado memude toni bobo duwete tobbugo ida way wadde da way kan noddude goddo goyo wad don haray ko watti don hondum subana golmo inde mojjer inde mojjer nabi sallallahu alaihi wasallam be maki ko buri mojjude inde de ma ubida wa humida anu abdullah ma abdurrahman ma ko wayta tan aisha hafsa khadija etc si dum feji hondum hirsa dammo nyande timmi balde jeddi ko heba nabi sallallahu alaihi wasallam kala bobo heba do be makko no du'a mu hirsande dammo si dum feji si ko gorko al khitan sunningol mu dum don kadi ko jeya e ko du'a da mu adande si dum feji ne ugol mo needi l'islam ayni tam ko watta kon fi wata won lo royimbe ta won delenka dum haray kadi ko du'a da mu si dum feji at ta'lim jangin golmo e hunjinam qur'an ayna mo ya lekko dum kadi ko haani ko hakke mo do adam summa hondum al infaqu alayhi nafku golmo jonnamo mbudi ber ko hebata fere ko sornamo jonki yani tigi tigi on fawtom haka o gaste fawtede no haradi do biji ko era bindinade wonde bay haray woni jamma inshallah njotinta yewtereji din kono haray no famiren ko pi hoy ko tawata ne do ngino du'a watta go ila jonnita ko pay kunku nam surtout ka en tugol mada so fuddi ke njandude anda ko hombe o wandata ko honto yaata ko honno go watta controla telephone makko fami don haray di do piji musibe julbe teddube piji den wattan tayla kon wallahi haray kudi du'a den wattan de ila e mudum ayni tan suka be sabu sen ayni tibe en ne ibe modja ko neema be wananta en jango kon sen wattana lila en andini be tum anniversaire e nyamu hara e fijugol wallahi ko bone be wantan tan jango non haray yo Allah subhanahu wa ta'ala dando en haray be den wattango ila e newgol faybe ben anden ko en landito e tebe la sallallahu be maki kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati makala mon aynina makala mon landitoete ko aynina ko jomra subhanahu wa ta'ala odali bu anfusakum wa ahlikum nara dande horemo dande beengure monde yita sa ayna de odo jangindamo ko honno dadiroita yita non hara yakka sede meden en torki Allah fatiki Allah yo Allah newnan en newgol faybe meden ben harayno haniri non tawbe ben ala faybe mi torki Allah yo Allah okkobe faybe ya rabbal alamin haray kala kadi sakitu don de yewter do yalla subhanahu wa ta'ala okkumo baraji kala faybe feewirbe sabu mudum e kala neniraabe jonnitirbe e babiraabe jonnitirbe hakkeji faybe mudum sabu mudum allah subhanahu wa ta'ala okkoron tigi faybe mojjube ya rabbal alamin mojjube hande e du'antobe mo jango nyande o mayi en torki allah fatiki allah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim haray hedite si on fami partazano wobbe صلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين